ɗi fitnaje nde yolde Djibasso e seraji muɗum puɗɗiti e keewal gille puɗɗore nde hitande ni wi en ɓi diwangal goto e wi makko go'o ndu lewru jihadiyankoɓe jennima keppiki wuro Madouba e Touba. Seede goto andini ñakata yimɓe 11 waraɓe ko ɓuri hewde e galleji ɗe gure foof cumama. E wi seede goɗɗo ana ɓuri yimɓe 30 waraɓe e ɗe kippanɗe jokkodirɗe e leyya nde yolde gilla ñalaɗe kurɗe. E wi seede goɗɗo hande no gure kewɗe taariɗe Djibasso fu egginama natude e ley Djibasso ko saabi yimɓe temeɗe goni mooliɓe e ley nde gallure woɓɓe jaati jokki lawol fa Bobo Dioulasso. E timmore yontere ƴaɓɓinde nde jihadiyankoɓe kelli pont hakkunde Djibasso banggue Burkina e Benena banggue Mali. Ɗum saabi ki yimɓe Djibasso majiki hollude mette e noddude balla laamu leydi ndi. E wi andanɗo kabaruji jihadiyankoɓe goto immaɗe jenima yo uddude Djibasso nde wonno nden gallure tuumama sabade wargoji yimɓe hewɓe ɓen ɗon ɓe gallurde tuumino kañum en goni wallodiroɓe jihadiyankoɓe. E ɗi kabaruji foof tafon konngol laamu Burkina Faso nanaka.